otawailam ɗo soka ɗo ya otawailam ɗo mi ala eyi mi yiyete ɗum ɓernande fo wa e wona ɗum noon taw ɓay mi haalani on ha mi ronki mi haaɗi on ha mi ronki on haɗana gorejo mon o jaɓata yeeye to mayin ka suudu yon ko ɓe woni e guerde kon ton wono maɓɓe mokko baaɓe kamɓe ñande ɓe huɓɓini musique ɓe amude kawtal ngal fof ɗum ɗo moƴa few na mokko ɓayagal olani on ha mi ronki a onon kadi yeey walle to ɗon la seeɗa mi ronki ɗum ɗo solution o heeji sikoɓe jartayi moɗo mi yersay solution on ɗum ɗon mi gaynay ɗum ɗo mahi ɓay oɗo kan joni mi falno sansude ɗum ɗo kono mahi otto woni Abonnez-vous et laissez votre commentaire. Africa 3 Cinéma. Faire du cinéma votre passion.